sana ko dum affaire ko fenande okay ministre wawata yeyude ergine wa tiga okay si yimbe ben c'est-à-dire yimbe ben anda rôle ministre ministre wadata hay fus décision ko gouvernement jattata wada ministre goto jattata har si indugol yo en yeyu avion ministre goto wawata jettude okay on discute ka conseil interministériel atawa président tawaka si on faut titon on yaka ka président de la république conseil des ministres si on jetti décision ton bendara ko domaine ma an awada mais si awadi ko gouvernement fo wadi wana kan antum ko dum yimbe ben famali si wudu ko fenande okay donc ministre goto wawata yeyude avion so yeyi wana ka poste mako wadata ko fi hondum be innata anko antum yeyi avion ngom mimmi do andi fewndo on tuma wana mi bobo fewndo on tuma mi jeni jangugol si gouvernement yeyi dum be ini ko ministre de transport ko an woni transport ko fi bendom ben anda ko honno gouvernement fonctionnota si aden andudo ko honno gouvernement yarata volta dum hay si be yimbe kadi woli o jetata assalamu alaikum haray mi wuri ken fop la landi staydo jam ala ta hare do jam natdo be natdo sendi tangen video mi aray do mi nyukka do tobbum gokkunni nakko duwa en wattande la modda ibe felliti goy be tonya wona la giselu dalen en fop meden kadi den felliti kadi be tonya wona la giselu dalen parce que den andi be jibaali hoore mabbe kalamu fewnude be wonno kalamu iden andi golle de be golli den ha joni maninkabe e maninkabe mun kadi yoyreji mabbe din e margol faamuji mabbe gono ton parce que na fo boni ibe reconnaissance way golle de ala giselu dalen ne wadi den wana on lando ari gollide sifa den golle wana on ministre jo ari golli sifa den golle de ala giselu dalen golli don donc selemo o ardo la guinée parce que son tukki ke o yeyi on empêche mo par tous les moyens ha o ronkila ma de la guinée ko billahi la guinée butata hakke mabbe on kadi nangay la guinée kadi parce que ko alla yedibe ono sakki don mi wola nay on mi filito si on jodi ke do on empêche selu dali alors que do ngandi ko neddo gayno alors que dum felliti si o lami ke so ardi ke la guinée wona leydi saria wona leydi nundudi wona leydi ko tata bibbe leydi fo feppa e mudum mais hidon andi dum no hidon sakkade be hidon profite do hore jawle leydi on wadde piiji di Allah ida yarla ke hore leydi hidon empêche de be mojjo be hidon warde be hidon radade be ka leydi si kondo on joroto buttinon on buttinta on yarata kadi yeso la guinée kadi me kadi buttata donc hare kono vaut mieux que yon accu duabe jangube fi leydi andube fi dossier ji la guinée hande do si tayno kala gisel dalen lamino gepi 2010 hanno jombe lanino mandaji mabbe din hanno jombe gollino la guinée ko duwano ko gollede hanno joni se dadi be wadino la guinée paradis na la guinée fewndo ko be on do inde la guinée paradis e ngala din lawi e ngala din on hay internet e ngala en ala hay no konto kinirta hande la guinée konto président ta la guinée dakkaliru no jodi do hande imo huude kala minana joni kadi ko woni ko guinée be kay étranger wono yarde on nanga wonata tum o inay be mari golle minani do woko premier ministre mabbe no wi do si do e 2030 ibe wada goudron je plus de mianda ko 10000 km goudron bitumen nani halaji sama kalaji gila be lami gila be kambe ka referendum si halwa adoptama referendum si hande kadi be voti be constituant kadi abdullah adoptama aisha nauna yi hôpital si tayle kele maren ko 100.000 ma 500.000 gouvernement jetande 98% ko dum be wolno hande e hisuti jawle den be bonni de hande kadi budi lanni ibe fewtude mon kadi d'ailleurs hino hersini ko be fewtata e gouverneur ko be peuple be na ko kambe mari budi be yaltini di sirka no hersinani laamu sayde laamu billi wo ko yawgol karam ko ita sadakaji ono sene joni tire ni sadakaji ettanay ya asa gayde ukka ton ukka essence etta hite bugo hore dum wonki etta hite bugo hore dum inna ko sadaka fiyo laamu mongo mudu mamadi dumbuya alla nangay mo nangango nangali firawna mi wolani on mi filitani ko parce que mi wolani on sufa mi bangina non wobbe kadi no arde wiya coup d'état ala wadde ko wonda ko halde fi mudum jodo de hedo dum
jodo de sa yo ko woni hewtude doni on anda non konto senirde jikki si don andu non jamala gene ko senirde jikki on arata no saboto ma wartan ata ko lammi jeggi ton senirde donc kare kon min ko numi mari ko bieta jamaam yobe prépare e jonnidira juude mabbe de guerre narde wadugol di leydi ni di butata parce que si be sikkido o yido Elhadji Mohamed Silla yo Allah yino be yafo okka be aljanna parce que Allah déjà mi de weltani Allah ko tawta kon Mohamed Silla uriya saydo ko tawta erginede no memminte tay mo wuri selli est ce qu'on fami sina dum be to nyane do Alhaji Sibdale jam wala nyalla o suti be wi galle mabbe den be akiziri mo fo dossier do Mohamed Silla so avion ngal yetike be konno programme on fikiri be holaki dum non nande ibe jodi do be yalti be hande kadi ko parti on be wadi dissolution be sikka ko hande kadi fiji mabbe butti nyande fini weto be jawde do billahi sarenti go Alhaji Sibdale a renta be mojje dara parce que si tay da woddidibe a wowlay kala ko falla mais sa fondi mabbe gide ande ko neddo holado ande ko neddo mardo barke ande ko neddo mo Allah teddini fi mudu sa inna yawto on ma sa inna sorayle cionci ben sa inni a wowlay be ko tuttata be o hala mi hedi ma parce que ana ay jam ay nabata jam yimbe hande yimbe jel tadi be suti kadi yimbe don wowlede yimbe ko tawata idum andi be bokka be bakka be yi ben ko ariri aduna ko fiota berde manko waton wulu fi ben no halde fi tutta nyamita waton wulu ay fi ben prenons collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya, c'est ça parce que il y a pas d'autre solution ko une solution ko si tay une solution ko non inite mais solution wo si tay Mamadi Doumbouya ko lam haray ko non wassalam à très bientôt fo de Imaz Diallo.